Halas. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الموالاة في السعي. ولا تشترط الموالاة في السعي، فلو عرض له عارض يمنعه من مواصلة الأشواط أو أقيمت الصلاة فله أن يقطع السعي لذلك، فإذا فرغ مما عرض له بنى عليه وأكمله. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, yen tori yo juule e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o neli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fuu, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, imo jokki, imo soggana en fii ñaawooje hajju ɗin. Ñaawooje hajju ɗen. O araniino en ka fii yahugol hakkunde Safa e Marwa. O yewti en wonde ɗum ɗon ko e golleeji hajju ɗin jeyaa. Ko non si ko umra, ko e golleeji umra ɗin jeyaa. Wonde ɗum ɗon hino lawɗinaa, o yeeti en ko honɗum woni lasli mum. Ko honto ɗum fuɗɗi? Honɗum woni sabu mum? O yewti en sabu muɗum ko Haajira, sonnaajo Ibraahiima on, alayhi salaam, ɓay moodi makko accii mo ɗon, kanko e boobohun makko kun yahi ko e buruure tululu, woni njooɓa ko accirnooɓe ko lanni, ko ñaametee kon e ko yaretee kon. O dogi, o ƴawi e hoore fello Safa ngol, ndaarugol si ɓaawo ton wuuretee. O immi ɗon, o yehi, o ƴawoyi e ngon fello ɗon kadi, o yi'aali hay huunde. O yeƴƴitii e fello ka o iwnoo ɗon Safa, o yi'i merere ndiyan ɗan e naange ngen ko woni e jalbude ka njaareendi. Ko tugalal e tugaale hajju ɗen, kaa ko ko waɗɗii e waɗɗiiɗi hajju. No serti. Si en inni ko tugalal e tugaale hajju ɗen, mo waɗaali ɗum ɗon, haray hajju makko ngun bonii, fii o hirsi, hay si ko gelooɗi 10 o hirsi, yonataa. Ko bee o waɗoya hajju wonngugol. Si en wi'i ko ko waɗɗii kon, wano Hanafiyankooɓe ɓe wi'iri non, kamɓe senndini hakkunde fardu e waajib. Ɓe wi'i kamɓe mo accii ɗum ɗon, haray hajju ngun bonaali, kono non o hirsay imma na'i kadi. Ko wonde ngol yahugol hakkunde Safa e Marwa, ko yo wonu battane wanngaango waɗɗiingo, imma ko wanngaango fii umra, maa ko wanngaango hewtirgo, maa ko wanngaango hajju. Wonaa ya ar tun yaha Safa e Marwa. Ko bee taaroɗaa suudu Kaaba taho, so a gayni taaragol suudu Kaaba non tumati yaha Safa e Marwa. Tawa ngol taaragol suudu Kaaba ko taariɗaa ɗon wonaa taaragol naafe tun, sunna tun. Ɗum kadi o yewtuno en ɗum. O yewtuno en wonde ɗum kadi ko bee wona laabi jeɗɗi. So a waɗi laabi jeego tun, a acciti, a yahi, haray no waawa si a waɗaali. O yewtuno en wonde ko Safa fuɗɗortee, sakkitoroyee Marwa. Si a yahi a fuɗɗoroyi Safa, Marwa, a ari Safa, kon ko arɗaa ɗon ko meere. Aray ko iwoyta Safa hoota Marwa, kon ko ɗon wonoyta go'o. Ɗum ɗon fof o yewtuno en. O yewtuno en kadi ɗum no waɗanaa ka yahetee ɗon, naa ka faalaɗaa o. Si a yahoyi Gaza to, fewndo Gaza, ma Shu'abu Amir, kono wattaama ka nder juuɗe, hari ɗon ko en marché. Ko ɗum waɗi woɓɓe ara nde no yaha Safa e Marwa, si ɓe yii piihoy no ara yeeyooɓe no wallini piiji. Ɓe waawi soodude ɗon, hiɓe yahude Safa e Marwa, hiɓe soodude piiji. Kono jooni juuɗe nde yanñaama haa juuɗe nde yawtoyi ɗon, jooni wontiroyi yeeso ɗon, ɗum no naati ka nder juulirde. O yewti en ɗum ɗon fof. O yewtuno en wonde ƴawgol haa meelel hoore fello Safa ngon, maa ƴawgol haa meelel hoore Marwa on, wonaa shart. Ko ya ar haa ka fuɗɗoode. Kono non a aray haa hewta Safa on ka fuɗɗi ɗon, e ka Marwa on fuɗɗi ɗon. Sa arii tun haa a ɓattike, a yiltitike, aray yonaali. Ko haa ɗon arnoɗen, ɗum ko ñande 18 décembre 2025, ko nden ñande sakkitire janngude ɗo. Hannde, haa jooni ko fii ngol wanngagol ɗon wonɗen. Anndi wanngagol ko nokkeeli ɗiɗi wanngetee. Ko wanngagol taaro suudu Kaaba ndun, e wanngagol yahugol Safa e Marwa. Ko wi'etee wanngagol, ko a iwgol ɗo, imma taaroɗaa haa hewtitaa ɗo, a wanngike. Maa iwaa ɗo, yahaa ɗo, arta haa hewtitaa ka iwɗaa ɗo, wonii kadi a wanngike. Wanngagol suudu Kaaba non ko ya taaro. Fuɗɗoɗaa hayre ɓaleere nden, taaroɗaa haa hewtitaa ɗon, a heɓii lefol. Maanaa taarande wootere. Wanngagol Safa e Marwa, ko ya iwu Safa ɗo, yaha haa hewta Marwa ɗo. Ɗon woni lefol, woni go'o. Iwta kadi Marwa ɗo fahin, arta kadi haa hewtita Safa ka iwnoɗaa ɗon. Woni ɗiɗi. Iwtita ɗon kadi arta haa hewta ɗo wona tati. Ko non kadi yaarata ɗon laabi jeeɗiɗi. Ko ɗum ɗo wiyetee wanngagol ngol. Ɗum ɗo e nder aduna on, alaa ka waɗata ɗum anniyoɗaa ko dewal, heɓa baraaji. Ɗum naa e juulirde wonde goo, wonaa e qaburu goɗɗo goo, wonaa e hay nokku. Jinndugol yaha ara, yaha ara, heɓa baraaji, hara ko dewal ko ɗon tun. Naam, o wi'i, "Almuwalaatu fi sa'yi," jokkindirgol ngol ka yahugol hakkunde Safa e Marwa. Honno wi'etee muwala jokkindirgol? Aksu mum ko taƴindirgol, maanaa ko waɗugol seeɗa fowtoo, maa waɗa seeɗa accita jokka goɗɗum goo artoya non, e tokkitoo ɗon. Yarli si a fuɗɗike yahugol Safa e Marwa. Sa iwi Safa, a yahi Marwa, ko ya iwtu Marwa, arta Safa, yaha Marwa, yaha Safa, yaha Marwa, yaha Safa, haa timma jeɗɗi, wonaa ya taƴindir few, wonaa ya jooɗo fowtoɗaa hay si a ronki, wonaa ya yaru ndiyan, wonaa ya, si masalan, si salligi boniriima, naa ya yaltu yaha salligoyoɗaa, ko obligatoire ko bee jokkindire, wa si a fuɗɗike julde a habbiri, ko ya jokkindire haa wi'a, "Assalamu aleykum." Ko bee ɗum, kaa ɗon kan no waawi taƴondirde. Ko ɗum o faalaa en yewtude. O wi'i, "Wala tushtaratu lmuwalatu fi sa'yi." Shartinaaka dey jokkindirgol ngol ka yahugol hakkunde Safa e Marwa. Na sharti. Wattane fondo si innama na sharti, ɗum firaa wonde moƴƴaa. Ko ɓuri moƴƴude kon ko yaa jokkindir hara a taƴindiraali, a yahaali wa laawi tati tun, a ronka tun, min na mi jooɗo mi fowtoya de, maa mi waalo mi ɗaano. Naa ɗum woni ko faandaa. Fuqahaa on si ɓe inni laysa shartan, ko wonde fii a waɗaali ɗum bonnataa fes. Kono no anndaa lasili on dewal, si a fuɗɗike ngal, ko yaa jokku ngal haa ngal gasa. Ɗum on lasili on. Kono no waawi goɗɗum yanta e nder yahugol ma hakkunde Safa e Marwa, goɗɗum yanta. Wano honɗum? Goɗɗum muuse. Goɗɗum muuse ka reedu, ma muuse ka hoore, haqqille ɗen fuɗɗoo turnude, tawa a waawataa yaade. Jooɗoɗaa. No waawi jooɗaa ɗon 1 heure de temps, tawa a waawataa immaade few. Alla itta. Ma ɓe ƴette kisan, ɓe nodda police, ɓe nodda ɓe na yo ambulance ar oo ɗoo, o nawni. Ɗon kadi oto hoyno toon koy ɗon ko ɗum tun kipi. Ko si goɗɗo e on ella on heɓi on tigi, ɓe ƴetta on ɓe naɓa ka laptaan, laptaan on takko ɗon. Ma ɓe ara ɓe ñawnda mo ɗon si ko ñawndoto. No waawi ɗum traitugol mo ɗon, waawi ƴetta ɗon 1 heure de temps. Inna jooni jaasi, alhamdulillahi. Continue. No waawi wonde. Ɗum ɗon bonnataa. No waawi ronka tun, koyɗe muusa, woɓɓe aray no jogii muusu koyɗe. Yaha haa tawa koyɗe waawataa rondaade on tigi hannde kadi. Ina yeha bela mi ɓen mi jooɗoto. O jooɗo fof to won 30 minutes. O heɓta aafiya, o continue. No waawi on tigi yaha, o heɓa wa laawi ɗiɗi ma laawi tati tun salligi firtora mo. Hurgooji ɗin no ɓaawo ɗon. On tigi no waawi yaltude ɗon, o yaha ka hurgooji, o salligoyo, ma o yaha o hunta haaju makko, o arta, o naatira ka dambugal ka o yaltirnoo ɗon, o ara o fuɗɗitoo ka o ɗumannoo ɗon, o continue. Ɗum fof no waawi wonde, ɗin piiji yantooji no waawi wonde. Ko ɗum o wi'i ɗoo, "Falaw arada lahu aaridun." Si falotookun falike mo, falike, yaltitoohu, yantoohu, arada. Ko huunde nde alaano nde waɗa, wona seeɗa kadi nde iwa. Ko ɗum wiyetee aarid. No wi'ee tawaari, emergency, e urgence. Ko ɗo wono marchandise, ko arad wiyetee, arad. Si marchandise wonde aray tawa butiki on no heewi tew ñaameteeji, hino maaro, hino nebban, hino ɗum ɗo, hino ɗum ɗa. Sa yahoy a woni balɗe ara tawa fow soodanooma alaa. Artoya kadi tawa ariino, ɗum wiyetee arad. Ɗum woni nawnaare, ɓe innay a'radu al marad. Maandeeji nawnaare nden, wano hoore nden ko wulata kon, won tigi tuutata, won tigi hakkil kin bonata, ɗum ɓe innata ko a'rad. Se hari alaano, hari mo selli ken, hari fof alaa mo wadde. Ɗum wonde aray seeɗa, wonde kadi yaha. E no fewndo ɗo, fewndo mi alaa giileede. Wonde seeɗa, giilol ngol ari, ngol ari. No fewndo mi alaa tuutude, fewndo ɓernde alaa jooni. Adde kam mi tuuta, adde kam mi tuuta. Ko ɗum arad. Ko waɗata yaha ara. Si tawi yaltitani mo, ma falike mo, ma sakkike mo, falotookun, yamna'uhu, tawa kun no haɗa mo, min muwasalatil ashwaati, kun no haɗa mo jokkindirgol lefuuji ɗi, ashwaat, shawt, ko iwgol e nokku, yaha haa e nokku. O waawaali goɗɗum yaltiti, haɗii mo o jokkindirgol ɗii ɗoo lefuuji jeɗɗi. Aw uqimati salaatu, ma e nder ko o yahata ɗon kon, julde nden darnanaama. Jooni, o fuɗɗino, o heɓa laabi nayi tun, ɓe inna saffa, salli ɓanta. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala al falah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Julde farilla, a waawataa yawde ɗon Safa e Marwa. Julɓe ɓen no juulude julde farilla. Mustahil. Haray mo bee wonɓe Safa e Marwa ɓe, mo bee ka dari ɗon, ko ɗon kisan woni e ndaarude ko honto suudu Kaaba ndun fewtiri, daro waɗa saffu. Fof ko stop, waɗe saffu. Wonnooɓe wangaade ko yo darto ka suudu Kaaba, wonnooɓe yaade Safa e Marwa ko ɓe darto, fof kipa ɗum ɗon, juule, salmine. Andi taƴondiri? Si salminaama, a waɗi baaqiyatu saalihaati. Maa si ko julde waɗanteende naafe ɓaawo mum, a naafi haa gayni, on tuma ɗon tokka ɗum, continue. O wi si ko ɗum ɗo, ɗum ɗo, falahu, no woodani mo, an yaqta'a sa'ya, nde o taƴata yaagol ngol Safa e Marwa, li dhalika, sabu ɗum ɗo, o jokka ɗum ɗon. Fa idha faraga, si o gaynii non, mimma arada lahu, ko falinoo mo, ko sakkinoo mo, ko nawnaare non, ko ronkere, ko salligi bonno, ɗum ɗon o waynondiri e muɗum, maa ko julde darnano, julde nden salminaama, bana alayhi, o maha e hoore kon ko o heɓunoo ɗon, wa akmalahu, o timmina yaadu makko ɗum hakkunde Safa e Marwa, e hoore o kontay ko o heɓunoo kon. Si hari o heɓi laabi tati, jooni luttanii mo laabi nayi. Si hari ko laabi ɗiɗi o heɓi, jooni luttanii mo laabi joyi. Ɗum woni albina, mahagol. Ko honɗum woni dalil ɗum? Anndi kadi na ya wowlu tun. En waawuɗo haala Arab no waawi wallifaade tun, wowlana hoore mum, waɗa insha'at. Kono ɓe wo ka dalil, ɓe wowla honto cippuɗaa. Ɗum woni Sayyidina Ali o wiino, radiyallahu anhu, "Walawla dalilu la qala fi ddini man sha'a ma sha'a." Sina lanndegol dalil nun, faalaaɗo wo wowlayno ko ka nder diina ko o faalaa ko. O ina, "E, ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no yiɗaa, ɗum ɗo no jogii baraaji." Kono so a woodi, e, honto cippuɗaa? Si a anndi a lanndete ko honto cippuɗaa, a suɓay ko wowlutaa kon. So a yii piiji goo no wowlee tun, ɓay ko wowlante fof ko iskin, Allahu akbar, Allah okkii ɓe. Ko ɗum wowla piiji tawa no hulɓi, tawa haqqille jaɓataa few. Kono, yani, majjere no hulɓini, majjere no defa goɗɗo, o jaɓugol ko tawata fayda hay feetuɗo jaɓataa. Si tawi on tigi no anndi jooni wonɓe ɗon ɓen fof ko human binneeɓe, anndaa hay huunde, no hoolii mo, no yiɗi mo, no teddini mo, no waɗi mo fayda Allah. O wowlay ko faala o, adda qissaaji. Menen mawɓe amen no waɗayno huunde kaari, menen huunde kaari, mo waɗi ɗum ɗo do. Awa haray do, haray ko kanko e huunde kaari ɓe wandi. Miskin, Allah okki ɓe. Hey, jogitoɗen ɗo nani. Kono si tawi jooni, awa, woɓɓe no toon ɓe aray on accanana hakke karamoko en, on maaki ɗum ɗo, kono haray ko e deftere honde mi yi'oyta ɗum? Ɗo, on tigi wattanaali sana wiya, "He, ɓe no boni needi. A yahay kam, a yahay ɓe lanndike ɓe ɗon. Ɓen no lannde e goɗɗum." Ah, ii, on ɗo, no lanndete goɗɗum. Ay, ko goɗɗo jalnuno men Sudan, wo goɗɗo ari, o waɗa almaami, ko yimɓe ɓe anndaa non hay huunde. Ɓe jannga hay fus, ɓe anndaa diina. Kono ɓe imminno goɗɗo yahi janngoygol, awa, jaka on artiino. Oya wonɗo ɓe julnude, ko honɗum, ani mo, imo julnira ɓe tun, so ni ɓe Allahu akbar. O inna, "Izbahu li bil kharuf, wa zawwijuni bi ahsanil banat." Wowla sifa ɗum ɓe fof wiya, "Amin. Allahu akbar." Ɓen waawi jannde. Awa. O, jooni noon, o yaaroy noon, o waɗi ɗum tun, o waɗi. O anndi, ɗo goɗɗo ari ɗo, o inni, "Ayyuhal mutanahnihun, لا تتنهنه، فالأجر 40، لكم 20 ولنا 20. Allahu akbar. O wi, onon yo maatinooɓe, accee maatingol. Njoddi ko men haldi kon par lewru, ko junayhi 40. Onon on heɓay 20, min mi heɓa 20. Tertee maatingol. إنهم قوم لا يعقلون. Ko yimɓe ɓe anndaa hay huunde ni. Idan, on anndi jooni, koye pay koye jooni won koye coke cokennaade. Waɗay haa menen tigi men wattana ila jooni on tigi suɓa ɗi wowla. On tigi suɓa ɗi wowla. Idan ko honɗum woni dalil wonde taƴindirgol hakkunde yaagol Safa e Marwa ngol, wonde ɗum ɗon bonnataa? Hino dalil o. فعن ابن عمر, ittama e Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، أنه كان يطوف بين الصفا والمروة. O laatinoke himo wango hakkunde Safa e Marwa. فأعجله البول. Bawle ɗen hawjiri mo. أعجله, bawle ɗen muusi mo haa tawi o hawji, tawi o waawataa kontirde haa o timmina laabi jeɗɗiɗi, bawle ɗen jaɓataa. Ko honɗum o waɗi? فتنحى, o beri, o lunciti, o woɗɗiti, o seli, o takki. ودعا, o noddi, بماء, ndiyam, فتوضأ, o salligi. ثم قام, refti o immi. فأتم, o timmini yahugol Safa e Marwa makko ngol, على ما مضى, e hoore ko feƴƴunoo ko. O mahi e hoore ko feƴƴunoo ko. On anndi on tumaati. Sabu an ɗo jooni, si tawi o salligi, o ari non, o tokkiti ka o wonno ɗon, o kontini. Oɗo ko Abdullah ibn Umar. وما أدراك ما عبد الله بن عمر في حرصه في تتبع السنن. Ko hombo woni Abdullah ibn Umar ka rerɗugol mo, yiɗugol mo, wattugol batteeji Nelaaɗo ɗin? Sahaaba ɓen fop hiɓe fottani wonde Abdullah ibn Umar ko wonde o jokkayno batteeji Nelaaɗo hara wonaa fii diina. So ari